sare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to mbaxna dowa mbaxna lesa gawdala fonde sammali taktake ferlo melga gojo wela sare alpha sare mamadi bafata ko on waktu yoni hato sincan kame madinela ene jiyaye gardede kabruji mena to leydi Sénégal caggal batu jagorde hanki hoorejo leydi ndi ƴettilan mum diwo fayi toon to Afrique du Sud gam tawtorede jonde witende brika toon to leydi Mali jagorɗo kalfina toon to leydi Mauritanie jagorɗo kalfinaɗo ñeñal kame pinala e holliti yidde hoorejo leydi ndi oɗo saaha mo gonen ko garɗinde yoga e guure fina tawa toon to leydi Mali koniyankoɓe leydi France ɓe barkan kolliti jooɓima pittaɗi wat boniɓe tato kerol hakkunde leydi Mali kame leydi Algérie nokku biteɗo Bouksa toon to Gambie ma en ketto musidɗo men kodonene Abouba ɓe mbaɗi fetuji mabɓe taw kadi ko jiyaɓe e landa hoorejo leydi giwɗo ɗono toon to Conakry legal bitegal toon to Conakry wuuro witego Labé e legal bitegal Karamoko Alpha mo Labé toon kadi hanki sukaɓe hewɓe tampini ha dadi ɓe pawi hewɓe juuɗe mumen toon to Côte d'Ivoire almami biteɗo Mamadou Doumbouya jaraw duuɓi 60 kam dañi toon bag muɗum heccanki musidɓe tedduɓe kabruji men jolam jaɓeri ko haali Abouba woto goɗɗe joni joni jañoɗen kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe nasande nogas e jeegom morso hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeetate kabruji mena ɗemgal pular no mbiruɗen e gardede kabruji mena caggal batu jagorde hanki to leydi Sénégal nden tigui hoorejo leydi Sénégal hocci laana ndiwawa yaɓande toon to Afrique du Sud gam tawtorede jonde jogorde jooɗa toon leyɗele joyyi denduɗe taw kadi ko dendinde sembeji mumena gam wostodirde miijoji ko fate banggue gostodirala faggodu kame jeeygu e hakkude leyɗele ɗen leyɗele noon goni leydi Russie kame leydi Inde ne wondi kadi leydi Brésil kono ne kadi ne wonde leydi Russie noon e leydi Russie kame Brésil Inde ene wondi kadi e leydi Chine kame Afrique du Sud hoorejo leydi Sénégal tawtorama ndeɗon jonde ñalawma hande o taw kadi ko jonde witende brika ko fate gostodiral miijoji ko fate banggue jeeygu hakkude ɗeɗo hen leyɗele kam e leyɗele Afrique yogay lamɗe Afrique naɓe ma tawtore moni kala ma addu hen miijo muɗum caggal noon yidde sembolinde ɗeɗo hen leyɗele joomen ngaaluji gam wallodirde e hakkude mabɓe kam e yoga e leyɗele Afrique ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale batu jagorɗe hanki hoorejo jagorɗo leydi Sénégal biteɗo Mouhamed Boun Abdallahi Dionne holliti duuɓi joyyi ɗiɗo hen jawtuɗi hen laamu leydi Sénégal waɗi kono wiye golle walla tan mbiyen haaɓima o jonde wasam gollago kene fotode 350 ujunere ɓen kala batti gollade to kadi ganduɗa ko sukaɓe joɗinoɓe ngala koy ko fate golle koye nden jonde keddoɗen ha joni hoorejo leydi Sénégal jaari wonande kay lamɗo leydi Chine Jinping caggal kay nde waɗi jiilu mum e nder leydi Sénégal kene foto wonde e cifanɗe sappo sifama hakkude leydi Chine kame leydi Sénégal ko fate banggue golle e garɗinde yogay nokkuji e nder leydi Sénégal e caggal noon yogay ɓiɓɓe Sénégal naɓe ha tente cetal bitegal yanamara hollirde ɗum oɗo saaha mo gonɗen e yidde mabɓe kay ko laamu leydi Sénégal yo feññinanɓe ha laaɓa ha wiye ceera e 32 milliards baɗaɗi e nder roi de arène woni tan ko fate banggue arène national taw kadi ganduɗa ko stade mawɗo mahaɗo ko fate banggue lamba leydi Sénégal hoorejo leydi Sénégal holliti wonande kay hanki e batu jagorde 32 milliards taw kadi ko waɗa e boowal ngal ɗo hen ngal ganduɗa ko fate banggue lamba leydi Sénégal e ɗum noon ko leydi Chine rokki ɗum leydi Sénégal wona leydi Sénégal ne ñamli wona ne jogori yobde ko dokkal ngal laamu leydi Chine rokki ɗum leydi Sénégal ko wona ɗum ko batu jagorde hanki hoorejo leydi Sénégal holliti hoorejo jagorɗo kame jagorɗe kala yoɓe daro darnutinlal gam haɓade yogay leeɗe oɗo saaha mo gonɗen makkude diƴƴe e beele kadi moni kala ene heeɓa ndiyam kellam garɗam e nder leydi Sénégal kala
ha joni tonto leydi Sénégal keddoɗen wonande kay ɗiɗo jogorɓe yaade foftere mumen dañi lomto mumen woni général Mayse Niang taw kadi ko gardiɗo koñinkoɓe hinde gendarme jogor lomtade mu noon ko biteɗo Cheikh Sène woni général Cheikh Sène ko on tigui jogori lomtade mo ñalawma janggo tonto leydi Sénégal ko wona ɗum ko kadi Oumar Mala gardiɗo koñinkoɓe hinde police ɓene go gardiɗo dadiɓe hinde police kañumne poɗɗo lomtade mum andama oɗo saaha mo gonɗen biteɗo Abdoulaye Diop général Abdoulaye Diop jaro duuɓi 58 ha joni tonto leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale Dakar Gorée oɗo saaha mo gonɗen nden ka kame kisal ɓeydama taw kadi ko laaɗe jahoje hakkude Dakar kame Gorée oɗo saaha noon hollitama wonande kay caggal 18 heures hay goto jolnata gaz taw kadi ko gaz defirɗo walla ni kuɓɓirɗo taw kadi ko nawde ɗum tonto Gorée beele kadi jogo nden kay kisala caggal oɗo saaha mo gonɗen hay goto fotani hoolede ko wona ɗum ko kadi ñamde defande Dakar caggal 18 heures natata tonto Gorée ngam sembulinde nden ka kame kisal e nder leydi Sénégal ha tenti tonto Gorée ko wona ɗum ko kadi oɗo saaha mo gonɗen kala mon yaaha Gorée ma jogo kayitaji muɗum taw kadi ko kayitaji identité inde mum ande ɗo iwi ande tene kadi ɗo fayi ɗo ande ɗum noon ko joguiɓe nden ka e kisal ya gara hakkude Dakar kame Gorée ko ɗum tigui peññini ɗum beele ene wona nden ka kisal wonande ɓesgo Gorée naɓe kala ha joni tonto leydi Sénégal keddoɗen wonande kay ittunoɓe tonto États-Unis d'Amérique wannoɓe refoulé gattira e nder leydi Sénégal hitande ujunaje ɗe 17 woni hitande mayde ɗo henande kamɓe noon koɓe 139 neɗɗo e gardugol neɗɗo mabɓe biteɗo Ousmane Sadio kamɓe noon ñalawma hanki oɓe joɗima e yeeso joɗorde Amnesty International to Dakar ɓe kolliti wonande oɗo saaha mo gonɗen kay kalfinaɗo ko fate banggue wonɓe caggal leydi Sénégal biteɗo Sori Kaba foɗinino wonande kay ma laamu ngu walluɓe yogay balle caggal ɓe giwi toon to Amérique ɓe gartirama nder leydi Sénégal ɓe kolliti guila ɓe garti hayti oɗo saaha mo gonɗen ɓe keɓani hay ballal gotal kamɓene ɓe jaltini konngudi mabɓe hanki ɓe kolliti ɗo e julde taske so hoorejo leydi Sénégal ɗaɓɓitani gam joddade mabɓe koɓe duppoɓe koye mabɓe e yeeso galle lamorgo leydi Sénégal ha joni tonto leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Brésil suka Sénégal najo biteɗo Fallou Dakke kam tigui wara toon e haare wotere ɗum noon wona police warimo wona kadi ko fate banggue leñamago ala ko jeeyowo o haaɓi tigui koye commerce hono makko on tigui yooɓi fittandu makko laamu leydi Sénégal neldi koreji makko kala duwa oɗo saaha noon jayno nde ne waɗi hen wasiya wonande ɓesguji leyɗele soɓe jalti yooɓe jaade jikkuji moƴƴi kame needi e caggal koye leyɗele janane yimɓeɓe kala goni ha joni tonto leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Touba jonde hankide hebluno ɗum maire mo wuuro Touba jonde ko fate banggue heɓanade maggal Touba e taw kadi ko maggal manggal ngal ko nden tigui nde ɓe joni ko nden tigui kuura goto sirki muma yettini curki kewki no fewi ɓe kalna noon wonande galle koko sumi nden ɓe jaltina kamɓe kala ha laaɓi waɗani gañiɗo waɗani haydara kono ɗo saaha mo gonɗen hunde kala rewi lawol toon to Touba sen gewi tonto leydi Sénégal paɗen ko tonto leydi Mauritanie jagorɗo kalfinaɗo konngol laamu leydi Mauritanie ñeñal kami pinal biteɗo Mohamed Lamine Wuld Cheikh waɗi jillu mum e nokku biteɗo Rachid maire wuuro Rachida jeƴmama toon kañum e population mo Rachida kala nayumo toon noon o holliti ko hoorejo leydi Mauritanie e yidde mum oɗo saaha mo gonɗen ko garɗinde yogay guure taw kadi ko guure gadanteje e guure biteɗe fina tawa taw kadi guure ɗe so neɗɗo yillima hen ene faama gonka ɗeɗon guure hanki walla ni ne faama gonka Mauritanie hanki taw kadi koye hoɗɓe e nder ɗeɗon guure kanko noon wo fawi toon hayre makko adini gam mahde toon galle mawɗo no fewi taw kadi ko galle pinal mo ganduɗa yimɓe kala ne poti fottide ɗon ko fate banggue pinal kame ñeñala ene ɗoftimo e ngal ɗon ɗanndugal noon wonande kay halfinaɓe ko fate banggue nden ka pinal e nder leydi Mauritanie o waɗi jillu makko e nder falde taganita e nokku biteɗo Tachhita o yiha toon tene kadi o holliti e nokku bite El Mekkim ene wonde kadi nokku biteɗo Kasra El Brisia ɗiɗo nokkuji kala o holliti koko pewnite ko fati e gueɗe fina tawa enenne kadi ɗe mbiyaɓe tan kamɓe laamu ngu woto ɓe jejjiɗa lappol palol dande maayo ko lappol garɗugol no fewi ko lappol fina tawa e toon kadi soɓe jeehi toon maɓe taw toon ganni kene fota andirede e nder leydi Mauritanie ha joni toon to leydi Mauritanie
Mauritanie kedoɗena ma en kale jayde wite al akhbar pelle ɗiɗi fedde wite fedde wite LOMCT en wonde fedde witende FIDH kamɓe noon ɓe kolliri mette mabɓe no feewi caggal noon warande kay yimɓe jeeyo darniɓe haqqe innama ade warande kay haqqe ƴiƴam waranoɓe guila hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e goho ha fayanma hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeetati e jeenayyi waranoɓe kay yo haqqe mumen jolto kamɓe noon ɓe jiiɗino yaade toon to Genefa woni Suisse gam tawtorede jonde capanɗe jeegom fawde joɗotonde toon ko fate banggue haqqe ade ko fate banggue lebte kame piile yo nattu ha laaɓa taw kadi yuɓɓini ndeɗon jonde ko fedde gotago windere nde kamɓe noon nde ɓe jeehi toon to Dakar gam ƴettoyde toon visa ji mabɓe ɓe garti ha toon to Mauritanie e canki ɓe jeehi ha toon to Bowal radio ngal tun si ko ɗon tigui police haaɗi ɓe ɓennude ko wona ɗum ko noon jagorɗo kalfinaɗo ko fate banggue haqqe namade mo leydi Mauritanie ene tawtore jonde nde toon to Suisse holliti wonande oɗo saaha mo gonen laamu leydi Mauritanie taaƴi dawal manggal no fewi ten yimɓe kala ne gandirum e wiide jaydiyan e wiide kanko jagorɗo o holliti wonande leydi Mauritanie haaɓima lebte e nder leydi Mauritanie haaɓima maccugago haadi mum noon caggal mum kay oɗo saaha mo gonɗen ɓen tigui darniɓe haqqe namade fonnoɓe yaade noon kaɗa yaade e nder leydi Mauritanie woni si Maymouna Alpha Sy ne wonde Aissata Anne ne wondi kadi Aissata Diallo ene wonde Sihi Yaya Ousmane ne wondi kadi e Baba Touré ko ɓeɗo hen kay kaɗa yaade tawtorede jonde waɗore toon toon to Genève woni Suisse ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗena ma en kaale jayde witele 360 ɓe kolliti wonande Hamid Sabar ko ambassadeur mo leydi Maroc jillu mum toon to Nouadhibou ñalawma heccanki o wo joɗidima e gardiɗo nokku biteɗo cinéma taw kadi ko cetal ngal ganduɗa kettugal ko fate banggue min ko fate jamɗe caggal noon ngal cetal hollirede wonande kay kala sahane yaltina kene foto wonde 12 million taw ko toon ko fate banggue jamdi so tawi kadi qimama Maroc jungo mum ene hen kene foto wonde ɗiɗi piccala capanɗe tati woni koɓe jeeyi hen sirtinde noon sinim ngal cetal sosa e nder leydi Mauritanie ko hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeeɗiɗi e nayyi e nder leydi Mauritanie taw kadi ganduɗa ko gollorgal kewgal nannude faggudu e nder leydi Mauritanie ko fate banggue jamɗe ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaala jayde witelo tan tigɓe kolliti wonande legal mella ha haydara gasani caggal kadi nde ɓe keeɓi commissariat police kono ha oɗe saaha mo gonɗen so tawi nangue muti tan ko say seeɓe tigui jahata e beddaji ɓen jogui laaɓeje ɓene jogui jaseje ɓene jogui fetilaji ne jirlo ɓe jani toon e kanka yeri goto ɓe dajjiti ɗum taw kadi hirani haydara ɓe guitti toon kene fota wonde capanɗe nayyi ujunere ugguya e kalisa kesso oɗo saaha noon finoɓe mella ha kolliti kamɓe kala ɓe ɗanorto ko yitere wotere caggal teskede bandiji ene kewi e nder legal mella ha joni toon to Mauritanie keddoɗen ma en kaale jayde witene Sahara Média ɓe kolliti ñalawma hanki o gollotoɓe toon to kaggulaɗe mo Nouakchott de wiyete Docker kañumen ne piniri ko hofgo mumen juuɗe e gardiɗo mabɓe biteɗo Samori Woldo Beya ɓe kolliti mette mabɓe no fewi caggal kaydi yimɓe hewɓe gusta gollotoɓe e nder kaggulaɗe mo Nouakchott awɗe saaha mo gueɗen keɓani fodde mumen keɓani haqqe mumen tene keɓani hay mboɗo kamɓene yata wona toon ɓe jogori faade kamɓene aɓe keɓano gam hofgo mabɓe juuɗe beele haɓati ɗeɗo hen gueɗe e nder leydi Mauritanie ha tenti toon to kaggulaɗe mo Nouakchott ha joni toon to Mauritanie keddorɗen ma en kaale jayde witene Sahara Média ɓe kolliti wonande réunion jagorɗo kalfinaɗo ko fate banggue awo taw kañum joɗodima e Union européenne tawne ɗowi nde ɗon jonde e Union européenne tawne ɗowi ngal ɗon cetal taw kadi ko jagorɗo mo leydi Espagne kame Allemagne kamɓe joddi gam yurnitade cifanoɗe ɓe gaddi enveloppe tekkuɗo no fewi kene fota wonde nogas e jeeɗiɗi piccala 5 million koppreje euro ko fate banggue awo maaje kaɗɗe leydi Mauritanie ha joni toon to Mauritanie keddoɗen ma en kaali jayde witede ami ñalawma hanki o hoorejo leydi Mauritanie toɗɗima chef d' état majeur général taw ko cukko hoorejo walla taw ko cukko chef d' état majeur mo leydi Mauritanie kanko noon wiyete ko Cheikh Mohamed Lamine ko on tigui woni cukko taw kadi ko chef d' état majeur général mo leydi Mauritanie kanko noon wolomti ko biteɗo Hannana Wuld Chidi on de toɗɗa on kay ko toɗɗade oɗo saaha mo gonɗen toon to G5 Sahela taw kadi ko toon to leydi Mali ko on o lomti e nder leydi Mauritanie
sen ngewi toon to Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali koninkoɓe leydi France ɓe hinde Barkhane kolliti joɓima pittayi wat boniɓe tato e nokku biteɗo Bouk Siha noon ne tawi kerol hakkude leydi Mali kame leydi Algérie ɓe kolliti noon ɓe gonno koye loynade pelle ceɓɓitiɗe haɓe jani e base goto ko ɗon tigui ɓe jooɓi pittali tato ɗum noon waɗi ko ñande aset e ñande hakkude aset e alet ɓennuɗo henno taw ko kerol hakkude leydi Mali kam e leydi Algérie ha joni toon to leydi Mali keddoɗen nelaɗo mo CEDEAO yettima toon to Mali ñalawma hanki o taw kadi ko biteɗo nelaɓe Mali yettima taw ko biteɗo Kader Déchiré wudoro gone arde seti mum timmuɗo taw ko cetal CEDEAO kamɓe addiɓe ko yurnitade sumgoji jogori waɗi ñande nogas e jeenayyi woni tan ñande alet paɗoɗo hen no so gueno haji toon to leydi Mali oɗo saaha mo gonɗi hen Union européenne kami Union africaine kami nelaɓe CEDEAO kala ne tawi toon gam yurnitade beele kadi sumgoji ɗi ene ndewa lawol e nder leydi ndi wasa wadde guyka wasa wadde suuɗo ko woni hen kala daɗani guite ma en gandoy so tawi ma wat guyka walla watta guyka ha joni toon to leydi Mali keddoɗen Union européenne kolliti ñalawma hanki o maɓe mahto galle G5 Sahel taweteɗo toon to Sévaré caggal jango wadde toon e lewru mayduɗo hen do daroɗe nduɗo hen lewru ko nden tigui jango wanno toon ha ganduɗa koninkoɓe nayo mbasi ha ganduɗa koninkoɓe sappo mbasi pittali mumen e kame jambour goto ha ganduɗa kadi yimɓe nayo jaggama juuɗe taw kadi yimɓe nayo jaggama taw ko jeeyaɓe e pelle ceɓɓitiɗe ko ɓen tigui mbanno jango men toon to galle mo G5 Sahel e caggal nde ɓe gaddi werla mabɓe ne waɗi pettoje ha wi dut ko ɗon tigui ɓe pukke galle o ko wona ɗum ko noon legal mabɓe gongal toon legal mabɓe gongal toon jafoɗon legal mabɓe gongal toon hoɓe kolliti wonande toon to c'est vrai legal G5 Sahel tawetegal toon ɓe kolliti oɗo saaha mo gonen maɓe mahto ɗum ha ɓuura garɗude taw kadi ko koppareje mabɓe kamɓe ɓeɗo hen Union européenne ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en jaaha toon to koro tonne kadi ko jangu musgo waɗi toon to koro e wuuro witego Peppa tonne kadi suko gorgoto kam tigui fella toon on hawre ladial goɗɗo kadi fella e koyngal e caggal on koninkoɓe leydi Mali ɓe hinde fama noddade ɓen gaari ɓen fellunoɓe ɓen kam jeehi boli mumen ha ɗo no gonɗen cuwa taw yitede tene kadi jaggaka taw koye nder falde koro keddoɗen ha joni e nokku biteɗo Sene Boubou tonne kadi ene tawe nder falde junggani tonne kadi ko pelɓudiral musgal waɗi toon ɓe kolliti fulɓe jani toon e wuuro Dogo en duppi wuuro ngo haadi noon koninkoɓe arde taw kamɓe jeehi boli mabɓe ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en jaaha toon to Tombouctou tonne kadi oɗo saaha mo gonɗen ko pelɓodiral musgal waɗi toon hakkude arabeɓe kamɓe ɓeɗo hen tuware ɓena kame leƴƴi ɓaleɓe wonɓe toon nokku biteɗo Sankoni ene wondi kadi e nokku biteɗo nokku biteɗo Nouro Bera ɗiɗo nokkuji kala oɗo saaha mo gonɗen koko udda ha tiiɗi yeeyoɓe wonɓe toon ɓe goto kala ne jogui fetel muɗum caggal on jamma heccanki onde koninkoɓe fama nodda gari toon caggal tumede wonande ɓeɗo hen witeɓe arabe en aɓe walla mbiyen ɓeɗo witeɓe tuware ɓen e kala saaha ne mbaɗa toon guykaji cattuɗi no fewi caggal nde koninkoɓe gari nangui he mabɓe yimɓe sappo ko nden tigui ɓe mbaɗi toon dillere mabɓe mawɓe no fewi ɓe duppi toon motoji kewɗe kamɓe otoji kewɗi no fewi oɗo saaha mo gonɗen kamɓe yeeyoɓe wonɓe toon ɓe taw kadi ko arabe ɓe e goto mabɓe kala ne jogui fetel mum ene daari e sara biting mum caggal nde jeere nde udda oɗo saaha ko fitina mawɗo woni toon hoolaka kam so tawi maɓe jaa wotoyde e ñande alet paɗoɗo henno so gueno haaji sen wi toon to leydi Mali paɗen ko toon to leydi Gambie caggal nde Yahya Jammeh are laamu leydi Gambie wardi hen ko kuddata on ñalawma noon mawninama taw kadi mawnini ko parti makko ma en ketto hen musidɗo men kodde nene Abouba ko noon tigi mbiyen tan yiɗɓe yaadiɓe oɗo landa biteɗo APRC kamɓene ɓe mawnini tan ko wiyete ko 22 juillet woni tan lewru juillet nogas e ɗiɗi mum eɗen gandi ko nden lamɗo gonnoɗo duuɓi nogas e ɗiɗi wanno coup d'état lamɗo gadiɗo biteɗo Sa Daouda Kairaba Diawara ene wayno noon ngol ɗo noon ɓe mawniniri ɗum tan ko janggude alqur'ana woɓɓe ɓe ene wayno ñalli walla mbiyen tan ñalli ko horde ha hiiri ene wonde kadi jangtade e jomiraɗo subhanahu
subhanahu wa taala e ɗemɗe muɗumen ɓe mbi hitande ɓennunde noon en wayno gardiɗo polisaɓe gonɗo e nder leydi ndi ɓe namdinoma beele tan wawde welnude nden ñalande mabɓe kono ɓe jaɓanaka hikko noon ko ɗum saabi tigui rigui ha ɓe mbaɗi jangde alqurana ene wayno tan ɓe mbi ɓe duwanima leydi ndi ɓe duwanima aduna gam tan jamde wawata tengtude e nder leydi ndi kamɓe noon ɓe mbi ɓe mawninani ñalande ko wiite ko kudeta ala ɓe mawnini ko ñalande nde ganduɗa ko on landa o sosono woni e nogas e ɗiɗi lewru juillet hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e nayyi ene wayno noon hewɓe mabɓe kadi e tawtorama ɓe ciftori kadi e jaadiɗo mabɓe woni mennoɗo lamnaɗo ɗo en ete e duuɓi e nogas e ɗiɗi kodde nen Abouba weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma ɗo e Banjul. Coordonné Abouba sen ngewi tonto leydi Gambi paɗen ko tonto Guinée Conakry tonto laabe e legal biyetengal karama ko Alpha mo laabe to ne kadi hanki fitinaji mawɗi mbaɗi toon tuma kayde sukaɓe mbi wonɓe jeerde ma gudda bitikaji kewɗi ma gudda toon caggal ɓe goni koye seppoji mabɓe nde dadi ɓe gari dañi fawde juuɗe men yimɓe nayo caggal kayde ɓe beddodiri mabɓe gaz kame kaaje ha wuuli Diawa oɗo saha noon jaam fuɗɗima artu toon ko wala ɗum ko kadi tonto Conakry e subaka hande o sukaɓe hewɓe kolliri ma jippo e boli gam hollirde metti mumena ko fati e ndelama kuɓam ɓeydiɗam toon ko wona ɗum ko toon to Guinée Alpha Condé holliri metti mum no fewi caggal nde Jinping ari ha leydi Sénégal fayi kadi toon to Jimba fayi toon to Rwanda rutti fayi toon to Afrique du Sud yettaki toon to Conakry gam hormade jokkodiral hakkude leydi Guinée kam leydi Chine o holliri hen metti makko no fewi sen giwi toon to Guinée Conakry paɗen ko toon to leydi Côte d'Ivoire almami juma biteɗo Mamadou Doumbouya jaro duuɓi capanɗe jeegoma ñalawma heccanki o kanko tigui dañi baccalauréat makko caggal nde o nimsi o janggani ko nden tigui o rutti jangde kono hatta omo jokki almade juma makko omo jokki kadi halfude galle makko ko nden tigui o rutti e duuɗe janguirɗe omo jangga o wanno noon ko bac série AD ko ɗum tigui o wanno o dañi bac makko on bac noon hollirama ko 220 ɗum tigui toɓɓere woni ko dañi kanko Mamadou Doumbouya oɗo sahana ne tindinan jangde yawtani ndaare oɗo jaro duuɓi capanɗe jeegom teno ko almami juma dañi bac muɗum e nder leydi Côte d'Ivoire ha joni toon to Côte d'Ivoire keddoɗen ma en jaaha to legal biyetengal makko e ville ne tawi Sara Grande Bassama toon kadi galle goto sumi toon hanki heccanki o jamma sanga 4h jamma walla ni sanga 4h jamma hade sapeur pompier arde to kam galle o gasi ha laaɓi ko wona ɗum konon ɓe ñiŋi wonande kay ardiɓe catal sapeur pompier en wiyeteɓe GSPM taw kadi ko koninkoɓe faabu nde ɓe garata kam taw galle o gasi ha laaɓi hay goto yaltani e galle kamɓe wonnoɓe galle ɓe kala koye gueɗo hen jeygueɓe keddi toon to Niger yimɓe nayi jagganoɓe taw kadi ko yiɓɓinnoɓe seppoji men e lewru marché winoɓe jadani ko fate banggue eɓɓore nde laamu ngu eɓɓi toon to leydi to ko wona ɗum kono biteɗo Ali Idrissa taw kadi ko gardiɗo catal ne wonde Nuhu Tongari ene wondi kadi e biteɗo ene wondi kadi e biteɗo Moussa Tangari kame Nuhu ene wondi kadi e biteɗo Abdourahmani kamɓe noon ñalawma hanki o ñawore mabɓe yani maɓe lebbi tati e kaso kono ɓe mbaɗi toon ken wona lebbi nayyi ho jikkinto mbi yoɓe jaltu caggal kay ɓe ɓurtini koɓe taƴana ko toon to Nigéria Aboubacry Chikawi gardiɗo catal Boko Haram caggal kay dumunna juɗɗo no fewi ndi wiyawa sellani won hen mbino ma yi ko wona ɗum ko heccanki o yalti e vidéo goto mo ganduɗa ken waɗi 36 minutes omo waɗi wutte mawɗo no fewi taw kadi ko wutte danejo omo waɗi kaala omo jogui fetel mo hinde Kalashnikov omo haala omo sappo teni kadi hewɓe ne taarimo ne jogui fetelaji toon to Centrafrique e nder leyɗe ɓurɗe garɗude de Centrafrique woni bangui haɗama yilla toon moto taw ko motoje taxi oɗo saaha mo gonɗen beele kadi sembolinte ten ko e kisal wonande banggue toon to Gabon catal tammigal ko fate banggue communication leydi ndi HH mbaɗi no jillu men toon to Porgentine taw ko jayde wotere toon to Porgentine witende Media Plus ɓe noon jaɓɓano kiɓe caggal noon hanki ɓe ƴetti peeje peccorɗe gam uddude nde ɗon jayde lewru hay image goto yaltata hen caggal e nder eɓɓoje leydi Gabon ene wiya hen kala ɗo ngal ɗo catal yilli e nokku ɗo jayde woni nden jayde ne jogui fodde arde jaɓɓadeɓe caggal nde ɓen jaɓɓakiɓe jaydi men uddama kene fota wonde lewru toon to Zimbabwe nelaɓe Union européenne jettima toon caggal duuɓi 16 Robert Mugabe
sukaɓe haɗinoɓe nadde leydi ndi caggal sumgoji jogorɗi wadde toon e ñande capanɗe tati nduɗo hen lewru ndu gonɗen toon to Congo Brazzaville tonne kadi ko pelɓodiral bandiji kaaɓi toon pelle ɗiɗi bandiji kaaɓi toon to Brazzaville e leggal bitegal jiri ko famdi ko kala kamɓe bandiji ɗi sappo e tato bandi wasi fittanum kamɓe bebbeyel tokosel gotel nden haare noon kamɓe bandiji ɗi kala ɓe potit ɓe kaaɓi haare sattude no fewi ha ganduɗa waɗi yimɓe hewɓe wasɓe hen pittali mumen oɗo saaha noon koninkoɓe caggal nde gaari gaddi jaame kisal woni mabɓe hewɓe wonɓe e cuuɗi cafriɗi enen goni e musalla no fewi ma en garto hen e oɗo hen kabaru so tawi gueno haaji oɗon ketto kaɓuruji mon jolam jaɓe salto o haali abouba kabruji mena jolam jaberi sawtu wala ghali abouba ma en jaha toon to Syrie Espagne Corée du Nord ghali abouba bisimilla maɗa jam hiire moon hettiyankoɓe radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma seydi sar kabaruji men joolam jaɓiri koto leydi Syrie puɗɗotoɗen alarba hanki o e nder worgo leydi Syrie ha tengti e nder oɗo région biyeteɗo Soyda ko yimɓe jeeyaɓe pelle ceɓɓitiɗe ɓe hinde état islamique en ko kamɓe mbaɗi toon jango mabɓe jango ngu noon ko famde fof ɓe jooɓima pittali temedde ɗiɗi e nogas goo neɗɗo temedde ɗiɗi e nogas goo neɗɗo wasi hen fittano mum e jango hanki mum ɓoyani mum noon hokkoninkoɓe basar lasata ko kañumen tigui gaari e hélicoptère uji men e avion ngaji men liddiɓe tigui e nder on diwan tuggi noon ko guerre fuɗɗi e nder leydi Syrie woni guila 1911 faade guila 2011 ɗaken haqqe guila 2011 faade ñalawma hande o ñalawma hanki o hono nguɗo jango musde meeɗa wedde e nder leydi Syrie koto leydi Espagne paɗen kalene Carles Puigdemont ko gonnoɗo mawɗo e diwan catalan e oɗo saaha fof Carles Puigdemont koko deccino caggal kay ko wiyete mandat d'arrêt waɗede makko e nder leydi e leyɗele o fof oɗo saaha noon mandat d'arrêt o ittama ha laaɓi e dow makko o holliri noon ko jaaɓonowo leydi Belgique ma o yaa leydi Belgique gam jokkoyde haɗare makko haɓanade kayam jeytari diwan catalan o holliri noon e oɗo saaha mandat d'arrêt o iwe makko ha laaɓi omo wawi yaade e kalka o wela e nder dongle Europe fof omo wawi yaade kono omo jogui kulhuli gam artude e leydi makko to Espagne koto Corée du Nord cakkito ɗen laamu Corée du Nord o holliri tim ñalawma hande ɓe kolliri wonde kay aljuma janggo maɓe ittu kay ɓalli koninkoɓe taw ko koninkoɓe Amérique naaɓe maynoɓe kay guila guerre bannoɗo guerre biteɗo guerre du Corée tawa kadi on guerre wonno ko guila 1950 ha 1953 e ñalawma janggo onon ɓe kolliri tigui capanɗe joyyi ha capanɗe joyyi e joyyi goski tawa kadi ko ɓalliɓe ɗo koninkoɓe walla kedde ɓalli koninkoɓe Amérique naaɓe wasnoɓe pittari men ma itti tigui e nder Corée du Nord ɓe ndewa Séoul ɓe jaɓana dowlaji tedduɗe Amérique ñalawma janggo onon ne hawra tigui e capanɗe jeegom e joyyi lawol caɓe 65e anniversaire woni manditare ko cifande kay sifano dappungol guerre e nder Corée mbiyen gartirgol ɓalli ɓeɗo koninkoɓe noon walla kedde ɓalli ɓeɗo koninkoɓe Amérique naaɓe maynoɓe kay guila 1950 ha 53 tawa kadi ɗum noon e jeeya tigui e cifande mo Donald Trump hoorejo dowlaji ɗi Amérique sifonirno e Kim Jong Un hoorejo Corée du Nord e sono mabɓe kay moɓe joddino ñande sappo e ɗiɗi lewru juin mayno ndu sikkinde on noon guerre du Corée fodde capanɗe tati e joyyi e ujunere koninke Amérique naaɓe wasino toon fittande mum tawa e nder ɓen hen ujunnaji jeeɗiɗo e temedde jeeɗiɗo ko majjinoɓe nelew ha e oɗo saaha jiitaka ɓalli mumen jiitaka woni ko wiyete porté disparu haali abouba konngol meɗen mbaynigo hande mbiɗen oɗo saaha mo goɗen ñaw ɓurɗo tampinde windere nde ko ñaw biyeteɗo sida sida noon yo yimɓe ndento rendude cettal yeesode cettal yeesode layset mesalala musidɓe tedduɓe pembol ko fate banggue laysetaji pembol ko fate banggue cettal morol ko fate banggue jampe ko fate banggue yogay gueɗe e kaw kadi ko daaɓoje hakkude ƴiƴam e ƴiƴama yo neɗɗo rento ɗum nde tawno rentade ɓuuri safrade joolam jaberi haali abouba to leydi Gambie koddanene abouba ɗo haali ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon seydi moon Sar Abdoulaye Sarr kettuki malaki jaam yo jaam Allah hiranena